Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Jannde Kitaabul Muqaddasi on. Tawtu men, jokkaa janngugol Kitaabul Muqaddasi on. Mariyama no winndii fii eltanagol gamol ka duɗal mun. Tinnatu no faalaa kanko ekkitaade dogingol puccu, hocco, fewndo gurte ɗen. Matta kan lannitorii polgal jannde nden cippiro ngon. Awa miɗo faalaa teddingol ma ndee jannde moƴƴere fii janngugol Kitaabul Muqaddasi on. Ɗun no moƴƴi fota. Sattaa coggu. A yiitoyay jiɓi liɓi. Hiɗa waawi jaabagol lannde ɗen. Janngaa piiji buumiiɗi ɗin. E nder mun kadi, a ekkitoto piiji buy fewtuɗi Alla e fewtuɗi ma an kadi men. Miɗo faalaa taweede. Ko honto mi yi'ata ndee jannde ka Kitaabul Muqaddasi? Winndanan, mi jonnete nde. Miɗo weltii fii ko lanndiɗaa kon. Yaasuwa kanko hendinoke jannde nden. O jaabike coɓɓuli jowi ɗin fow. Hino foti, wulƴinaa ko ɓuri e fanɗude. Miɗo miijii wonde mi woopay ko labaa si hawrii mi winndaaki e ndee jannde ɗoo. Ko ɗun min kadi mi sikki. Ko ɓuri moƴƴude, ko lanndagol hannde tigi jannde maa nden ka Kitaabul Muqaddas. Hiɗa waawi fuɗɗaade jooni. No gasa hara yimɓe maa ɓen no faalaa tawdeede. Haray ko yo ɓe lanndo tun. Onsay, on fow on waaway lanndodaade jannde nden. Hara hiɗa anndi oo anndunooɗo Kitaabul Muqaddasi on fewndo o mari duuɓi 12 haa tawi mokobaaɓe ɓen no ŋalɗi fii mun? Ɓe ŋalɗi fii lannde ɗe o lanndotoo ɗen, kañun e jaabaaji makko ɗin. Ɗun ko ka juulirde mawnde Yerusalaamu feƴƴi, ɓurii jooni duuɓi 2000. Hari ko hombo non? No gasa hara a anndii ko hombo. Ko annabi Iisaa ɓiɗɗo Alla on. Rewrude e jannde Kitaabul Muqaddasi on, a waaway faamude fii makko e fii konngol makko ngol. Winndee ka jannde Kitaabul Muqaddasi on, on faamoyay piiji buy wonɗi e nder mayre. Sabu janngooɓe ɓen Kitaabul Muqaddasi on, ko annduɓe piiji buy. Awa pellet min tawete e ndee jannde. An kadi goy, meɗen weltii fii ko tawdaɗaa e winndiiɓe ɓen e jannde nden. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.